Ala rasuli ɓurɗo men kisnen amiman ndendinen. Alal wa sahabal jom sana. Ikhwanu am cette Pulaar, pamarel ko fahmi e li'tibaar, kewngel belaade fil khiyaar, bingel ndewen Khaliquna. Sallam ko salminde julɓe ɓe. Kala mo joɗa e yettude ɓe. E dow noon yettinde nulal jinnaaɗo meɗen Sarif jooɗiiɗo ɗo, e mawɗo men Ceerno Aliou jooɗiiɗo ɗo, Sarif Mouhammad Saïd, e Ceerno Mouhamadou Basir. O wii golle ɗe Allah addi en. O wii Allah newnani en gollude golle baɗɗe faayiida. O wii eɗen mbaawi wiide dawol men hannde ngol, hono bannge golle ɗo en keɓaani ɗum. Hannde ɓurɗen dañde golle jaajɗe. O wii ɗum noon en njettiri ɗum Allah. Kono noon, kono kam haa hannde, ko puɗɗiɗen duggude ko haa yetti ñalawma hannde o. O wii njaareten ko hedde hectaruuji 20 walla manka ɗum. O wii ɗum noon ene hattudini ɓeyduɗen tinnaade ɗum ɗoon. Kadi ne, leydi ndi woni tan koye yoorde. O wii kadi leydi ndi woni tan koye yoorde. Eɗen keddora hectaruuji 30. O wii eɗen keddora hectaruuji 30 walla ɓuri ɗum ɗoon seeɗa. O wii jooni noon. O wii ɓayde janngo ko ñalawma woote. So Allah jaɓii. Altine o e talaata o eɗen njakka, eɗen mbaawi yaade e gese men. O wii altine o e talaata o eɗen mbaawi dawde e gese men. Alarba o ngarten e ngesa ba, ngesa Ceerno Ba. Ko ɓuri no ngarduɗen hannde ni. O wii so en ngarii. Duggoowo yo duggu. O wii duggoowo o yo duggu. Baawɗo kadi jokkude ittude lekkon kon e huɗo ko e nder ngesa he kadi yo waɗ. E baawɗo jokkude ittude lekkon ngonkon e huɗo e gesa ba walla huɗo ko yo ittu, yo waɗ ɗum. Tawa kanko hay so duggaani. Kanko hay so o duggaani. Taw ko ɗum ɗoon o yaari. O wii ko ballal e golle he, maanaa ngesa ba ne naamndi ɗum, kuɗeeji gonɗe e ngesa ba walla gurdugal ngal, so joomum arii ne waawi fooɗde ɗum walla ittu ɗum, ɗum ko golle e ngesa ba kadi. Duggooɓe ɓe ngona e duggude. O wii duggooɓe ɓe ngona e duggude. Ɓe ngona e ittude kuɗooli ɗi. O wii enen heddiiɓe ɓe ngonen e ittude kuɗeeli ɗi. Gayɗi waawde gollude golle ɗe. Mbele ene newnana gayɗi waawde gollude no moƴƴi. O wii nde tawnoo gayɗi so ngollii ɓuri ittude golle juuɗe ɗe. O wii kono ɗi mbaawataa gollude ɓay lekkon kon nan ɗo. Ɗum noon wadde ittude lekkon kon way kono duggere nde ni. Fof ko golle goote. O wii ndeen so arii, enen fof ngoniren noon. O wii so en njehii noon. O wii enen fof ken nelaaɓe e banndiraaɓe men heddiiɓe toon ɓe. O wii enen fof alarba o nduttoɗen ɗo. Joomiraaɓe gayi en. Kañum en fof. Ene ɗaɓɓa. Kala ko tiiɗi. O wii joomum en to mbaawi wonde e kolonge ɗe fof, yo ɓe tiinno. Aljuma. So Allah jaɓi. O wii gayi ɗi mbaala ɗo e gese Ceerno he. O wii so finaama salaatu tan, gayi ɗi ndawa heen. O wii taw alarba o en ngittini gayi ɗi fof kuɗeeli gonɗi e ngesa he. Taw so ɗi ngarii tan, golle majji njaawat. O wii ɗum noon mbaɗiren noon enen fof. Kala kolongal so yehii, yo haalanan yimɓe mumen. O wii ñande heen en njiɗaa daaba heddoo toon taw araani ga. Walla machine heddoo toon taw araani ga. O wii fof yo ar ga. Sabu enen fof eɗen nganndi ken joom gese en, gese men ɗe, en ɗuggirtaa ɗo sopiraaŋaaji ɗi. O wii sopiraaŋaaji ɗi mbaɗten ɗum tan ko to gayi ɗuggi, peewnitiren ko heddii ko. Sen piɓii noon ko sopiraaŋaaji ɗi ɗuggirten ngesa Ceerno. Leydi ndi yoorat de. Golle men gila ndunngu haa jooni, gila e pittugol, haa e duppugol, haa e gaawgol, haa e huusgol, haa e remgol, e remtogol. Tawi ɗii ɗoon fof ɗi njahannoo tan ko mbele ene dugge. Sen ngarii haa e duggere, enen mbannoo ɗum fof haa yettii ɗo. O wii woto ndonken duggude kay. No mbaɗirten ngese men ba, ngese men ɗe ni. Mbaa ɗo ne kay ko ngese men. Sen mbaɗaani ko ɓuri ɗum ɗo henne, woto mankinen ɗum. Woto njeɗen gese men ɗe golle moƴƴe. Kaandinen ɗe tan e duggere gayi. Taw enen kaandinɗen ngesa Ceerno Ba tan ko duggere sopiraaŋaaji. O wii ɗum woto mbaɗen noon. Tiinnoɗen no feewi. Aset o kam, hay gooto woto manku ga. Hay peer gooto to manku ga. Enen fof ngarden. Ngarden gaynude ñande heen. Sen ngardii noon ina wona. Inchaa Allahu taala ene wona. Sen ngardii noon ene wona noon. Tiinnoɗen no feewi. Aljuma. Gooto fof to kolongal mumen wonno. O wii ɗum noon ko kolonge goɗɗuɗe ɗe, ɗeen joofeteeɗo. Ko wayno Tali Koyel en, Sibi Jang, Sibi Jang en, Wungaare en. O wii ko ɗee ɗo mbiyetee goɗɗuɗe. Yaa Allah, gure men Daande Maayo ɗe. Ɗum woni Misira en, Uba en, Sunnatu en, Sahaadatu en, haa Faas, Busra, Taifa, Sham, haa yetto Aynamaaji. Ɗum ɗoon fof, hay gooto accaaka. Fof yo ngar. Aset o. Enen fof mbakkiloɗen. Ngaren. Gure Daande Maayo ɗe ni. Ɓeen ni. Ɓeen mbino ene nannga dawol. Ɓeen ne ngaccida e dawol mumen. Nde ɓe nanngi fof yo ɓe ngar. Kono kolonge meɗen enen Madinanaaɓe, ɓe ngannduɗaa nan toon e ɗii nokkuuji ɗi limtuɗen, enen fof ngaren ñande aljuma nde. Yo gayɗi mbaal to ngesa ba, ngesa ga. So ɗi pinii ga tan, so en ndawi law, no ndawranoɗen ngese men, kastaaje ma mbaɗe ga. So waɗaama, en ndawi no ndawranoɗen, no waawi wiyeede ɗoon e midi. Leelɗo fof tawa en ngayni. Enen ne heddiiɓe arooɓe, ɓe ngalaa gayi, Jogii ko sopiraŋaaji. Walla ngara hay sopiraŋaaji. Eɗen mbaawi arde ngoonga. Enen fof ngaren law. Etoɗen dewde law. Sen mbaɗii noon, ndeen golle men ngittata. Tiinoɗen no feewi. En mbakkiliima noon. Eɗen mbakkili kadi. Gila fuɗɗoode haa hannde. Yo Allah newnan en noon no ngaynirɗen ɗum law. Taw kadi koye wune. Taw kono ɓuri moƴƴirde. So wonaa ɗum, en ngaynoye tan e sifa mo ngannduɗaa, taw enen fof wonaa noon ɓuranno en. Sabu so leydi ndi yoori, golle mum ɓeydoto ko sattude. En ngoppataa so wonaa gasa. Waɗde ngaren ngaynen ɗum nde weli gaynude nde. Mbele dañen wune o no ɓuri yooɗirde. Yo Allah wallu. O wii Sarif en jaafo. Ko nelal maɓɓe wonno. Noon yamiri seeremɓe ɓe, yo ɓe ngaddu bottaari ndi watte. Bottaari ndi o yiɗo no watte ndi. Wonaa ndi o yiyata de. Bottaari immiindi jooni to Ceerno. Lahal makko ngal. Ngal ara ɗo. O yamira ñaame. Waasa yamirde duwaaw. Duwaaw Ceerno duwanooma naane pari. Amma noon duwaaw mo njiɗɗen o. Ɗannagol ngol. Dewle ɗe. Rafiiji ɗi. Keeri gese. Keeri galleeji. Maade galleeji. Fofof. Ñande gesa ba gasi. Ñande gesa ba gasi fofof. O wiya Ceerno yo addu on duwaaw. Ñande gasuɗen gesa ba fof. Ɓee ɗo yiɗɓe ɗannaade. Ɓee ɗanniiɓe ngalaa kayitaaji. Ɓee jogiiɓe kayitaaji ngalaa golle. Ɓee rafiiji ene ngaandi ɗumen. Ɓee dewle ene ngaandi ɗumen. Ɓee nayi ene ngaandi ɗumen. Ɓee bitigaaji mumen ene waasi marsude kiliyaneeɓe. Ɓee ɗo ene tagi. Calii ɗofteede. Calii ɗoftude. Fofof. Ko ñande heen duwaaw o arata. Yo Allah wallu en noon. Yo Allah wallu en noon, nanen ɗum. O wi jooni noon wiya chauffeur makko. Yo addu lahal am ngal. O wi wattu heen. Ɓe keɓa kaalis o ɗo e Madina taw en ɗannaaki. Amin. O wi en nani ko Ceerno haali ko. Ceerno Basiru Ceerno. Ceerno Basiru Ceerno ko haali ko. On nani ko Ceerno Basiru Ceerno ko haali ko. Ndekete noon nan ɗo e nder ngesa ɗo. Jarriboɗen tan, ƴeewen. Mo waawi fof ligganoo kam koy. Maa fin ɗo subaka. Neɗɗo yiɗa ligganaade mi. Tawa o dañataa ɗo o ligganii kam. Tawa. Ko masiŋaaji lewata. Ko masiŋaaji lewata. Masiŋaaji ndemata. Masiŋaaji ndemata. Masiŋaaji coñata. Masiŋaaji coñata. Masiŋaaji unata. Masiŋaaji ngunata. Masiŋaaji ndefata. Masiŋaaji ndefata. Masiŋaaji ƴoogata. Masiŋaaji ƴoogata. O wii mo waawi fof ligganoo kam koy. O meeɗi wiide ni kanko Ceerno men radiyallahu taala anhu. Wa amma oɗo mo Allah waddi en. Wa amma oɗo Ceerno men Ceerno Ahmad Tidiane Ceerno mo Allah waddi en hannde. Ɗo Neematullahi woni hannde ɗo. Ɗo Neematullahi woni hannde ɗo. Wiyeteno ko weendu Banel. Wiyetenoo ko weendu Banel. Yimɓe ɓe ndawani mo kanko Ceerno men oɗo. O wii yimɓe ɓe ndawani mo ɗoon kanko Ceerno men oɗo. Allah waɗi yimɓe ɓe ƴeeŋi kooti. Allah waɗi noon yimɓe ɓe ƴeeŋi kooti. Woni Ceerno Abdul Cikkite. Woni Ceerno Abdul Cikkite. Abdul Tokosel. E Ceerno Abdul Tokosel. Ba Bomma. Ba Bomma. Ba Mamadou Arɗo. E Ba Mamadou Arɗo. E min oɗo. E kanko oɗo. Ceerno ne. O wii Ceerno ne. Ardi koye Kaaw Haruna Sy. Ardi ko e Kaaw Haruna Sy. Kamɓe ɓee ɗo tan ngari. Kamɓe ɓee ɗo ɗiɗo tan ngari e oto he. Minen min ndewi kallu men iwɗo Tamba o, min ndeftiri ga minen. O wii kamɓe ɓe ndewi kallu giwɗo Tamba o, ɓe ndeftiri ga kamɓe. Min ngarata haa min ngabba e kallu he. O wii ɗo ɓe ngarata haa ɓe ngabba e kallu he. Min kawri e Ceerno. Ɓe kawri e Ceerno. Ceerno wii mo. To dawrugol woni. Maama Abdul heɓɓiti wii mo min ƴeeŋi. O wii eey. O wii yettoode woodani Allah, mi weltiima noon. O wii Fuutankooɓe ene mbiya ɓiɗɗo ko heeñere jinnaaɗo mum. Min noon mi weltoraaki purde ko heeñeram. Mbeltoriimi. Won geɗal ngal Allah waɗani mo to muɗum. Won geɗal ngal Allah waɗani mo to muɗum. Ko Allah hawridini en e gollande mo ko. Maama Abdul wii mo. Maama Abdul wii mo. Taade a weltiima noon. Tawdi a weltiima noon. Amin njiɗi. Kesɗitinanaa min. Almudaagal amen. Diine amen. Fergo amen. Tijjaaniya amen. Ceerno wii mo. Almudaagal. Waawaa hesɗitinande ɗum almuudo. Waawaa hesɗitinande ɗum almuudo. Hesɗitirta. O wii sabu hesɗitirta walla hesɗitinirte. Tawi teenanɗaa ko waare wootere. So tawii teenannoɗaa ko waare wootere. Mbaɗta waɗde bahe ɗiɗi. Mbaɗta teende bahe ɗiɗi. Tawi ko loonde wootere ƴoogannoɗaa. Tawi ko loonde wootere ƴooganannoɗaa ceerno ma. Mbaɗta ƴoogde looɗe ɗiɗi. O wii hesɗitirta. Hiiɗɗirta. Hiiɗɗirta. Ko nattude waɗde. Ko nattude waɗde. O wii diine. O wii diine. Hesɗitirta. Hesɗitirta. Tawi ka daɗetenooɗo jama. Tawi ka daɗetenooɗo jama. Natta daɗeede jama. Hiiɗɗirta. Ko nattude yaade jama. Fergo. O wii fergo. Hesɗitirta. Haanno mi ari jooni. Haanno mi ari ko adii jooni. Haanino mi ari ko adii, ko ɓooyi. Hiiɗɗirta. Hiiɗɗirta. Sinno mi anndino. Sinno mi anndino. Mi waasa arde. Joomum ƴetta bagage muɗum hoota. O wii joomum ƴetta bagage mum hoota. Wa amma laawol Cheikhana Ahmad Tidiane. O wii wa amma laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ngol kay. Ngol hiiɗɗataa saka hesɗitine. Ngol hiiɗɗataa saka hesɗitine. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam rokki mo ngol nde. O wii nde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam rokki mo ngol nde. Kala dokkaaɗo ngol. Kala dokkaaɗo ngol. Ngol timmirno ñande heen ni. No timmirno ñande heen ni. Ko noon ngol timmirta e makko, kanko dokkaaɗo o. O haali geɗe noon nan ɗoon. O wii kanko Ceerno noon o haali geɗe goɗɗe haa heewi nan ɗoon. Kam battuɗo amde haalde ɗe. O wii jooni kam ko battuɗo amde haalde ɗe. On zaman noon, Maama Abdou, o wii nde ɗo darnde nde ndariɗen. O wii nde ɗo darnde nde ndariɗen. Tuggude nde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam feeñi haa yettii nde. O wii tuggude ñande Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ari e aduna haa nde ɗo darnde hannde. Omo ɓeydo e aduna cowanɗe, omo ɓeydo e Allah cowanɗe, cowanɗe. Omo ɓeydo to Allah subhanahu wa taala cowanɗe, cowanɗe. Kanko Tijjaaniyankooɓe ɓeydotto. Kanko noon e Tijjaaniyankooɓe ɓeydotto. Tuggude e nde nde ndariɗen. Tuggude nde darnde nde ndariɗen. Haa darnga daro. Haa darnga daro. Omo ɓeydo e Allah cowanɗe, cowanɗe. Omo ɓeydo e Allah cowanɗe, cowanɗe. Kanko Tijjaaniyankooɓe. Kanko e Tijjaaniyankooɓe fof. Dañɗo nde ɗo huunde. Dañɗo nde ɗo huunde. Fotaani wiide yo hesɗitinane. Maama Abdou wii mo. Maama Abdou wii mo. Fodde ko min dañi ɗo hannde ko. Fodde ko min dañi ɗo hannde ko. Amin njiɗi. Minen dental ngal fof min ndenda ɗum. Minen dental ngal fof min ndenda ɗum. O wii alaa. O wii alaa. Wonɓe Tamba ɗa ngalaa heen geɗal. O wii wonɓe Tamba ɗa ngalaa heen geɗal. Wonɓe wuro ɗa ngalaa heen geɗal. Wonɓe wuro ɗa ngalaa heen geɗal. Dawnooɗo fadaani addude alaa heen geɗal. O wii dawnooɗo ɗo fadaani duwaawu alaa heen geɗal. O wii ko Allah jippini ɗo hannde ko. O wii ko Allah jippini ɗo hannde ko. Onon ɓe tan Allah rokki. O wii ko fannooɓe duwaawu ɓe tan Allah rokki. Ñande kaalta ko fof heɓino ko heɓoto ñande. O wii noon kanko Ceerno kala ñande haala makko haalta ko heɓino ñande ka haala nde heɓoto ñande heen ñande ka haalta nde.